oɗon jokkeɗade refi fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kono waktu goto yoni to Conakry lamorde Guinée. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalawale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alarba balɗe capantati e go'o lewru sappo e ɗiɗi ɓuuri hitande ujunnaji ɗi e nogas e joyyi ko ɓuuri teŋtude e kabaruji ɗi to Guinée général Mamadi Doumbouya fooliɗi sumgoji waɗuɗi ñande nogas e jeetati lewru ndu gonɗen ko ɗum holli goomu direction générale des élections halfinangu golle ɗi sumgoji ngu ɓangini hanki jaltude arani kuɓtidinde Mamadi Doumbouya heeɓi hitade capanɗe jeetati e jeegom piccal capan jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e nder temedere kala to Côte d'Ivoire kam ko RHDP fedde laamine nde heeɓi ko ɓuuri julle capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e nder temedere kala toon to suudu sarɗiyankoru ndu kono woodi yedduɓe ɗi jaltuɗi wano to saare casale worgo leydi ndi fedde PPACI nde tawanoka e ɗi sumgoji holli ɗi sumgoji jokka sariya nambiyen ɗi ndewade lawol tedduɓe ko ɓuri tengtude hitande ujunaji ɗi nogas e joyi to leydi biyetendi Nigéria ko nantingol hoorejo Amérique Donald Trump haɓude e fedde kuliyankore état islamique saabu ende tuuma warude yimɓe diina chrétien toɓɓere ɗiɗaɓere nde ko diftagol janggoɓe e janguinoɓe nder l'écolaji ɗi bisimilla mon. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Guinée puɗɗortoɗen direction générale des élections goomu halfinangu yaltinde jaltuɗi sumgoji ɗi hanki nambiyen yaltiniɗi hanki ngu goomu holli wonde ko candidat jo biyeteɗo Mamadi Doumbouya fooli o hoorejo laamu fadde ngu heeɓi dade capanɗe jeetati e jeegom piccal capan jeeɗiɗi ɗiɗi e nder temedere kala wotuɓe ɓe kam ko capanɗe jeetato piccal capanɗe jeenayyi e joyyi e nder temedere kala ɗe woote timminan laamu fadde gila laamu Alpha Condé horejo kiiɗo ciwla lamen sammina ñande joyi lewru jeena e ɓuuri hitande ujunaji ɗi e nogas e goho Mamadou Adama Diallo e ɗi jaltuɗi Dieynabou Touré ardiɗo juɓudi laamu kippudu fi woote DGE ko atti hollude wo e nder faldeji capanɗe tati e tati leydi ndin fof e commune ji sappo e tati capital Conakry ha hewti ka leyɗe janane Afrique Amérique Europe e Asie ko candidat jo GMD général Mamadi Doumbouya fooli fota ɗum noon ko ila toɓɓe capanɗe jeego e jeego temederewel capanɗe jeɗɗi e capanɗe jerati e capanɗe jeenayi e jerati temederewel o heɓi e ɗi nokkeeli si ɗum ɗon fof hawtindirama o fooliri woote ɗen capanɗe jerati e jeego piccal capanɗe jeɗɗi e ɗiɗi temederewel ɗum holli ko kanko jooɗiti ka hooreyako leydi ndin ha suudu ñawirdu mawndu cour suprême taƴa ñawor nden wi'i Dieynabou Touré wo Abdoulaye Yero Balde candidat jo fedde politique Frondeg ko heɓi ko jeego piccal capanɗe joyi e jeenayi temederewel ɗum holli ko ɗiɗaɓo tataɓo on ko candidat jo bloc libéral Fayamili Mono heɓuɗo ɗiɗi piccal nayi temederewel hikki ɗon Makali Camara candidat jo fedde Fanna heɓuɗo gooto piccal capanɗe joyi e jeenayi temederewel ko nayaɓo ɓeya candidat ɓe jowo ko kowal e ko fawi mo kala e maɓɓe heɓi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI Mamadou Adama Diallo caggal Guinée paynto Côte d'Ivoire RHDP fedde laamine nde heeɓi ko ɓuri julle capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e nder temedere kala toon to suudu sarɗiyankoru ndu kono woodi yedduɓe ɗi jaltuɗi wano to saare casale worgo leydi ndi sarɗiyanke dartotoɗo e inde Antoine Tiemoko Assalé holli ɗi jaltuɗi no jiiɓi ko rewa lawol no tawe mum fedde PPACI waɗɗani ɗon nde tawanoka e ɗi sumgoji kono nde holli ɗi jokka sariya Abdoulaziz Diallo kasare tiasale adiɗi yaltude ɗi juɓɓudi soyoyi feññini ɗin komo RHDP darni on fooli o feƴƴitori daade ujunere kono sarɗiyankojo wonnoɗo ɗon on Antoine Tiemoko Assalé no yeddi ɗum o ŋiñi konko o wi'i ko jatturu suɓo o wi'i limore feññinande nden hawrodira e goonga yaltuka e cuuɗi suɓorɗi ɗin o feƴƴitorilan ko heɓɓita kon batte suɓogon gasude ɗeri temedere noga e jeeɗiɗi ɗimi jogii ɗin no ɓangini ko laaɓi pos wonde ko CEI on ewni kon wona gonga ɓe okkimo kanko momi folotiri on daaɗe ujune ɗiɗi ko ɗum ɗon ɓe waylitiri yaltuɗi ɗi mo folotiri on Dramane Sanogo holli RFI wonde yo wullito ka suudu doskal leydi ndin e nder hen yilirde fedde PPACI nden nde Laurent Gbagbo ardi tumbodiri kayre kadi e jayndiyankoɓe ɓen nde fedde taƴƴino kañum suɓo ngon Sébastien Danon Diedje wi'i wonde suɓo ngon alda e hoolare en choisissant de ne pas participer
añugol tawede fedde PPACI nden wona añugol joɗagol e jullere kono ko salagol tawtugol gongina guyka fi jullere joɗorande déjà occupé. hara en andintine tugale PPACI fawɓe nogay yeddunoɓe yamirore taƴagol ngol townuɓe hondu dartori inɗe mum ko goto pet woni ko fooli ɗum ko Stéphane Kipré kasare Boguye yelirde fedde nden iwtali e feere mayre aranere nden ɗulle ko riwugol dendagal yedduɓe yamirore fedde nden. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Abdoulaziz Diallo a jarama to Congo Brazza. Denis Sassou Nguesso duuɓi 72 suɓama hanki wonde candidat fedde makko dawro e sumgoji hooreyako leydi arayɗi o waɗi ko ɓuuri duuɓi 40 e laamu fedde dawro nden waɗi batu balɗe 27 ha 30 lewru ndu gonɗen ɓe ɓangini yidde mabɓe waɗude Denis Sassou Nguesso candidat mabɓe e sumgoji hitandu 2026 ko ɗum holli biyeteɗo Antoinette Kebbi goto e hooreɓe nde fedde dawro PTC. Sassou Nguesso tawano ka nguɗo batu. RFI. to Guinée Bissau fedde daranide hakkeji aade namede hakkeji yimɓe ina ñiŋa bonandeji nangule torlaji gonaɗi e waɗde e dow lundiɓe laamu ngu ha tengti noon e hertorɓe to banggue dawro e guilay konukoɓe ɓe jabti laamu ngu e lewru faltidu e kuccodiral mabɓe jayndiyankoɓe hoorejo fedde nde Boubacar Touré andini wonde ɗen baɗe ko gam hulɓinde daraniɓe gartugol démocratie nder ndi leydi te ko kolliroje ŋakkede ɗoftagol nanodiral aduniyankoje ɗe Guinée Bissau siifi gam teddinde hakkeji yimɓe keɗoɗen mo kanko Boubacar Touré. No assistir detenções arbitrárias. minen en cetto nangule ɗe dewani laawol lippe e majjinegol yimɓe ɓe gila ko non koɓe ɓe ɓangi laamu minen tini noon ɗum wona he waɗede koto jagorgal denka ngal ganduɗa ko kañ fonno rende ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kono ɗon han waylama nokku wat boneyankejo ɗum koko ñaayi he guiri jiiɗo doygal sariya leydi men ndi kañ he gadodire adunayankoje ɗe leydi men ndi siifi ɓiɓɓe leydi ndi ɓe ɓuuri tentude sukaɓe ɓe ɗi jokki lippede woɓɓe ɗi cuuɗa ha han gandaka ro ketti ko wayno ko waɗi he alet ɓeɗiɗo oni minen kolla mette amen he ndu waddu diwgu sariya gila ko num koɓe ɓe ɓangi laamu min cettima bonnugol cuuɗi janani natta sabu abbade lippa naɓa woppoya heɗare walla suuɗa on digin te ɗum ɗi ñaayi sariya nde wonno natugol e suudu jananuru ɗi abbi yamirore sariya kono ɗum alaka e ɗoftede to diwal do hodo el sharki funange Mauritanie e gargol moliɓe Mali ina jokki ha joni ustaki hakkunde janguji kuliyankoɓe loppitgol jawdi e ngakkene kisal civil en hewɓe ngala feere so wona e gude gam dandude gurdam mabɓe hayso tawi ko mette yaltude leydi mabɓe e ɗangal musgal ngal ɓe keeɓi e laawi ɗi moƴƴani ɗi ɓesguji ɗi ƴewtata tan ko jaam Oumar El Thiam yewtidi e mabɓe. keewal yimɓe dogoɓe Mali ina jokki ha joni e nder diwal hodol sharqi funnague leydi Mauritanie hakkude dakorde mbera e guure kerodiraɗe ɗe ujunaji malinaɓe ina jiiɗi hande o matade gurdam mumen ina doga ngakkede kisal nde ɓe natti wawde muñje Mouhamed Kabir jeeya koye ɓeɗo arɓe hesɓe e yiyande makko yaltude wona no sumgo kono ko danduyde fittadu muɗum. gummimi ko Mali lawol ngol ina juuti sanne satti gam gonka laabi ɗi moƴƴani so tawi min jalti leydi amen ko saabu min bonnanama yimɓe ina nanga jawdi woɓɓe Mali ina hanno wonde leydi beldi so ala no toñangue e ngakkere kisal min jaltatanodi jawkal amen heɓtama min gari ɗo min ngala haydara min ɗaɓɓi tan ko molade sarɗiji jaɓɓugol ina ɓeydo sattude wallitoɓe guura ina kuli jokkugol ngoɗon uujo Abdoullahi mawliɗo goɗɗo to mbera ina setto caɗele gonkaka e ley hono yaadu immade toon nokku maɗa warde ɗon ana tiiɗi san caɗeleji kewɗe ane muɗum e dow lawol ngol bandiji nan hen fade maɗa yettade hono ni wiida naati e frontiére wori e leydi Mauritanie tiiɗalaji ana kewi sanne par ce que bandiji ana kewi wakkati fof eɓe korte mobilaji mbawi ɓamtude mobilaji muɗum mbawi ɓamtude kalisi muɗum mbawi fewi warde yimɓe jaati ɗum ni woni hono tiiɗalla o deƴƴal wala haɓ wala kawral wala e nder ɗi kuli huuli e owre Mauritanie ina heddi e wonde leydi jaɓɓotodi moliɓe ɓurdi ɓadade e holnade kono ujje ina heddi e taƴamɓerago woni e mabɓe no seedo goɗɗo wiiri. Oumar El Hadji Thiam Nouakchott RFI. Oumar El Hadji Thiam jarama to Nigéria inde hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi kabaruji ɓurɗi mandinade nder ndi leydi woni nantingol hoorejo Amérique Donald Trump haɓude fedde kuliyankore état islamique sabu tumude nde fedde warude yimɓe diina chrétien en tan e nder leydi ndi hunde wowunde waɗude e nder ndi leydi waɗi kadi hitande hikka nde ɗum woni diftagol namen ciwlagol sukaɓe janggoɓe e jangguinoɓe nder l'école aji ɗi Minati Diallo.
ngol siwlagol fuɗɗiti e 21 lewru ƴaɓɓirndu sukaɓe 300 no kañum e janguinoɓe 11 non jiwtama e diwal Niger e suudu janguinirdu catholique en balɗe tati fade ɗum 20 e joyon woɓɓe ciwlama e diwal Kebbi e bangere wo hirnage Nigeria saabe ngol diwtagol horejo leydi ndi Bola Ahmed Tinubu wawali hawrude e batu fedde dental leyɗe 20 juin gaɗuɗo to Afrique du Sud fade on alhaali waɗude horejo Amerique Donald Trump ana tufi Nigeria guite saabe e wi makko tumade ardiɓe leydi ndi wayde renude yimɓe diina chrétien en e kippanɗe fedde kuliyankore état islamique tumeɗe hertoriɓe hewɓe ndenagu Nigeria kolliti ngana gonga e wi mabɓe ko pelle bandije gondi waɗude ɗe kippanɗe kewɗe fewde e civil en ko laati sababu mayde temeɗe yimɓe e nde hitande e on saha jatin ardiɗo dawlaji dentude Amerique o nantinino neldude konu ngam haɓude e ɓe waɗu boneɓe hunde ko Donald Trump waɗi e ɗe balɗe jamma aljumare ƴaɓɓine nde kono laaɗe Amerique weddi ke bombuje e nokkuje kewɗe e diwal Sokoto ɗo état islamique hoɗi tafon andaka adadu mayɓe e wi horeɓe Nigeria ɗe kippanɗe ngaɗi e dow gollidal mabɓe Amerique ɓe golliti anniya jokkude ngal gollidal ngam sembide ndenago ɓiɓɓe leydi ndi tedduɓe heeɗiɓe on jarama jokkude heeɗade RFI fulfulde badi kubtide nde oɗo mbawi heɗitade weeji tati toɓere RFI toɓere FR thelal FF walla e application men Pi Radio kabaruji kan kabaruji kan ko Rama Diallo jattane Rama mi salminima la gongol mi accuma garana ene kabaruji kan Coupe d'Afrique des Nations jati Amadou Barouba kawle tataɓe kan o timman hande hiɓɓinde kipuji kanuɗi fijude jetaɓal timmode fuɗɗugol asayorore nden hande Burkina Faso e toto selinde dande muɗum hakkude e mabɓe e Soudan ko heɗa yamde 10 caggal ande Algérie jalino Italo en e kawrat partigal ngal hande keɓal tan wonno ko ɓe tefata etade hono saki e ɗon fiiju mabɓe sakitigo ngo tentinde dande mabɓe Brahma Traoré ekito kipu Italo en keɗotoɗen o holliti anniyaji mabɓe huccodirde e Soudan. Nous allons aborder ce troisième match avec tous nos atouts. mamin natɗe ngal potital e keblogol labgol mamin ƴeew addude hesɓe e 12 fettoɓe ɓe kono kam fandare nde waylotako ko hebde polgu tan mbaɗɗon dango ko jeyako e loggoɓe ɓe taw ko sara o fettata ɗum woni ko andira so tawi kadi min ji amin poti waddemo loggowo e ngal potital min cikkittako ni min jiiɗi ko adade wadde loggol ngam ƴewde no ɓe darorto ko nden min gandata holno min mbaɗata non kankoni Brahma Traoré elto kipu mo Burkina Faso hande yamde 10 ndele wonno koɓe nangodita e Soudan. Algérie Guinée équatorial ko on wakkati goto Algérie kam heɓino dande muɗum jetaɓal timmode hande ko tefude tenginde dande mabɓe yeeso fuɗɗude yamde 19 champion d'Afrique Côte d'Ivoire kañum etodira e Gabon ko wana ɗum ɗon e sengo ngo Cameroun diɗal gonugal sembe gongal woni e kuccodirwan e Mozambique du e on ɗon wakkati goto caggal fijoji hande ɗi andete hono e kuuɓal kipuji etodiro jetaɓal timmode ngal Amadou Barouba gila ma hanki kam na anda Mali huccodiran e Tunisie e jetaɓal timmode Maroc kañum e Tanzanie Algérie e kañum e RD Congo non jati Algérie e RD Congo ɗum ko potital mawgo Rama Diallo ko ɓuri ujune tati ɗannotoɓe immorɓe dande e maayo Afrique maayi walla majji e nder nde hitande hikka ko ɗum holli fedde nde wona laamiyankore wiyetende Caminando Fronteras ɓe mayɓe fof ko fukkitinoɓe leyɗele tubakoɓe ko saabi mayde mabɓe ko angal faabotoɓe e ŋakkere ɗaɓɓitoɓe ko ɗum holli nde fedde nde ɓeydi wondema ɓe ɗannotoɓe no ɗaɓɓude laawi kesi waɗuɗi gam yagol Europe e ɗin no tawa lawol immoragol Guinée immoragol Guinée lawol hakkude Guinée Europe no fawi 2 kilométre hingol ɓuri ɗi laawi heddiɗi woɗɗude gam teskogol ngol cimtol Caminando Fronteras e alhaali ɗanleɗɗe rewani saria koɗo men hannde ko Elhadji Mohamed Diallo horejo fedde Guinée haɓore ɗanleɗɗe rewani saria omo jaabo namde Ibrahima Timbi Bakere den Elhadji Mohamed Diallo mi salmini on on salminama onon kadi ko ɓuri ɗannotoɓe 3 woni ko maayi e nder ɗi laawi yawgol e ɗe leyɗe Europe ko ɗum holli nde fedde noddirtende Caminando Fronteras
ɓay onon hiɗon dilla e ɗen bange ko honno yirɗon nde limore ɓe mayɓe hikka? ko noon woniri yimɓe ɓen hino yawde hino mayde occidentoɓe maɓe fof hiɓe wadde pewe ɗen fof fi fayrmugol laawi ɗin kono ko noon ɓe innata toujours no ɓe sattiniri laawi ɗin wo fayda yimɓe ɓen jottiri ka ndiyam par ce que ko no ɓe haɗiri yimɓe ɓen yawgol wo trafic kamɓe ɓen profitirta fini no ɓernora jama on ko noon woniri ay menen meɗen ɗi lebbi feƴƴuɗi ɗo fof meɗen yitude famille ji ɗo fof si yimɓe ɓen hino wullitade si recette ji ɗin waɗama moƴƴa si ɗaɓɓitama moƴƴa laguinɗe ɗo wallahi ko yimɓe guluji yiyeteɗo yimɓe ɓe famille ji mum woni hara yitaka e yiyande moɗon onon awande limmore hino wawa ɓeydade ɓeɗo ko ɓe yii kon ɓe holli hino woodi yimɓe mayɓe ɗuɗuɓe tawa fi ɓen ɗon andaka on andi ɗo taw déjà ko ɓe holli ɗo ko marɓe mayɓe ɓen ka nder ndiyam tum fayɗa yimɓe mayɓe ɓen ka jaarende e yawɓe ɓe yitaka goɗɗo anda fima par ce que hay batoji yawɗe ɗen ɓe anda ko jelo wonno e mum ko berko ɓe humpiti kon ɓe holli ɗo yimɓe bo hino lutti e mum yimɓe bo hino tomɓe famille ji mum taw humpitaka fi mum yimɓe no ton hara ɓe fi mum humpitaka taw koɓe holli ko fof ko mayɓe ɓe ka ndiyam e kaka frontiére ji maɓɓe kadi wona frontiére ji men ɗi ga wono hakkude Gambie Mauritanie Sénégal hakkude Laguine e Sénégal ko hakkude ko yawɓe ha hewtoye telen ka maɓɓe ton ko ɓen ɓe wawi humpitade koko ɓe wawi ƴawnude e koɓe humpiti e mum berɓe ɓe yewtidi inna men minen ka laana men komin jelo wonno ɗo kono yimɓe tellement ko menen ɗo hewti ko ɗum ɓe wawi heɓude fi mum si en daari fayinde limore en taway ko immorɓe walla dillirɓe e Mauritanie ɓuuri ɗuɗude ɓayti ɓe holli ɗon ko fanɗi woodi 1319 ɗannotoɓe e mayɓe tawata ko ɗon ɓe ɓuuri ko honɗum koye ndi leydi ɗon mayɓe ɓuuri heɓade so daari ara noon ɗum ko ɗon taw ɗi duuɓi sakkitiɗo ko ɗon yimɓe ɓe woni e yaarude moƴƴa kono si ɓe darti ton ɗo Gambie kadi on taway Gambie fayi yimɓe pusno ɗeyanade ɓay iwoɓe Gambie ɓe mbuy ko ha Mauritanie fayda ko si feƴƴi Mauritanie ko gila ɗon ɓe woni e mayirte ko hakkude ɗon ɓe ɗenoto ko ɗum waɗi ko ɓay ko ɗen bangeji ton yimɓe ɓe woni e ɗuɗude yahugol laguine ɗo hino yahede kono ko seeɗa wona yaarede so daari Algérie kadi yimɓe fof hino yawde kono haray ko heɓugol ngol no ɓe wawira documentugol woni ɓe wawali heɓude ɗon en Tunisie kono do naafi so innugol ko ɗum tun bangeji ɗon fof ɓe mayde e yiyande moɗon onon ɓe wonɓe immade Afrique ga ɗanno e to natugo leyɗe porto limore maɓɓe uytaki ha hannde koko ɓeydi haysi tawi maayoɓe yiya ɓen kañum uytike hino innede no uytade seeɗa so daari ko yiyem woni a registrede comme ma ko kamɓe woni a registrede ka frontiére kon hino uytade nombre wonɓe ɓen e yahude kono noon na faalaɓe yawde ɓe woni e uytade ko wonɓe ɓen e yahude ɓay joni frontiére ji ɗin ƴettama ɓe ittiɗi frontiére ji ɗin to joni waɗi frontiére ji ɗin gila ka menga joni si andi ka kamen ɗo fuɗɗoɗa hawre probléme andi yahoɓen ko seeɗa yahata donc ɗum waɗi c'est parce que frontiére ji ɗin joni ko ga woni naka maɓɓe to hari frontiére ji ɗin ko kaka hakkude wonno joni ɓe ƴetti équipement ji ɗin fof ɓe addi ha kamen ga joni koɓe ferme en ɗo na yem yalta e kamen no wawi so goɗɗo ari ha darike ka dambugal ma jogui ke finkari na yeyto ka tande ma ande so darike ka tande ma yaltata si en arti e ɗe pehe ɗe gandi woodi sartiji ɓe naɗum e francire accord ji sifaɗi hakkude dental leyɗe Europe Union européenne e leyɗe Afrique goɗɗe wonowa Sénégal wonowa Gambie wonowa Mauritanie wonowa ɗin sartiji ɗon ɗin no tawa e ko uyti nde limore en wiyay ɗum hino uyta no tawa ko uyti seeɗa ɓay haray siɓe woni police ɓen formama moƴƴa ɓe équipama moƴƴa so feere ala ɓe empêcha yimɓe ɓe yahugo ɓe saloto yimɓe ɓen yahugol kono ko honɗum woni fayda e uytude tigui on ko daarugol tawde yimɓe ɓen buy hino mayde ka ndiyan joni ɓe waɗiri doole maɓɓe ɗen fof ko yoɓe décourage yimɓe ɓen yahugol o yi joni hay équipe de sauvetage ji ala batoje ko sovayno yimɓe ɓen ko fof fayda fof e fermi joni ala sen daari nde limore ɓe yimɓe mayɓe e ɓen hino tawa sukaɓe hino tawa rewɓe ɗon fayda joni ko famille ji ɗin on andi joni ko woni sattinde yaadu non c'est parce que hiɓe andi famille ji ɗin fof si ɓe moɓata ko famille on fof woni immade yaaha so ndaari wano Mauritanie ɗo kadi on andi busno toon noon ko duuɓi hewnoɗi ɓe yehi woɓɓe ko yawnoɓe janngugol jombi ha ɓe guure mum fof yehi toon joni noon ɓe waɗi feere fi raɗagol yimɓe ɓen joni ɗo yimɓe ɓen imno arta ɓe anda ɗe on ga ɓe moɓɓa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof famille ji maɓɓe ɗin ɓeyna ɓe lumbir ɗon hannde kadi wota ɓe artire ga Elage Mohamed Diallo mi yetti on sanne on jarama on jarama Ahmadou Baroba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to Guinée général Mamadi Doumbouya fooliɗi sumgoji waɗuɗi ñande nogas e jeetati lewru ndu gonɗen ko ɗum holli goomu direction général des élections halfinagu golle ɗi sumgoji ngu ɓanggini hanki jaltude arani kuɓtidinde Mamadi Doumbouya heeɓi daaɗe 76 piccal 72 e nder temedere kala to Côte d'Ivoire kam ko RSDP fedde laamine nde heeɓi ko ɓuuri julle 77 e nder temedere kala toon to suudu sarɗiyankoru ndu kono
woodi yedduɓe ɗi jaltuɗi wona to saare casal e worgo leydi ndi fedde PPAC nde kañum nde tawano kay ɗi sumgoji kono nde holli sumgoji ɗi jokka sariya rewani lawol e nde hitande ujunaji ɗi nogasi joyi ko ɓuuri tengtude to Nigéria ko nantingol hoorejo Amérique Donald Trump haɓude e fedde kuliyankore état islamique saabu ende tuuma warude yimɓe diina chrétien toɓɓere ɗiɗaɓere nde ko diftagol na mbiyen ciwlagol janggoɓe e jangguinoɓe e nder ndi leydi e nder école aji mabɓe tedduɓe ko ɗo kareten e ɗiɗo kabaruji en timinirat e taskaram kiwal taari ndi en jetti e jarni Ibrahima Ba e caggal makko ana tawe toon inna Bolaro Seydi Bolaro en jetti e jarni fof en yo jaame kisal wone mon tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon sengiɓe hello TikTok on jarama sanne on jarama no fewi on jarama sanne on jarama no fewi on jarama